Ye bandiraɓe halpular on calminama on juurama hande en garte idée de business kesso kadi on ɓuuri andude quoi manam ɗum ɗo wiyete diffuseur parfum kañum a sengat ɗum e courant mbaɗa hen ndiyam sa waɗi hen ndiyam ɓuuri ki waye kono latini ko parfum dal manam so tawi a joguima joni debbo taw gandanɗa hoorema ko gamɗo sa sonni ɗum ɗo kañum jarani kono ne yahane boyne yaane jetta cuurani waɗa hen ɗum ɗo tan jettata waɗa hen ndiyam senga ɗum e prise affaire o wona hubbude e suudu he te welat odeur o ne weeli kadi ɗum ɗo noon ɗo e Chine e plateforme Alibaba ne jara toon 300 on jeeni koye mon 332 jarata toon wona on jii kanƴi goni ɗo on jii ko ni ɗi mbayata on jii ndiyam ɗam mbadditata hen ni sa waɗi hen ndiyam ɗam sa paari a sengat tan wona yaade a faami ɗo henne cagata oga banggue kono yaltani ɗo sa paari ñoƴƴa bouton o wona yaade quoi 332 manam capanɗe jeegom jarata capanɗe jeegom e kaali seeɗa tan molol hedde mbuuɗi en bujjo en tan eyyi capanɗe jeegom e bujjoy tan jagguiren noon ayi koni wayata quoi joni noon ɗum sa sooɗi hen molol joni jeewen sen jeeyi facebook sen jeeyi facebook ne jara toon temedde tati on jii temedde tati jarata e nder facebook he temedde tati walla ɗo ene yeeyani 3000 on yeeɓe ɗum 3000 on jeeni koye mon ɗo ene jara ɗo 300 ɓen jeeyi ɗum temedde tati joni sen jeeyi tiktok kadi o yeeyata ɗum ko 3500 tiktok gonɗo tiktok o yeeyata ɗum ko 3500 on jeeni koye mon 3500 o yeeyata ɗum ayi on yeeyi ɗum temedde tati te o soodi ɗum ko capanɗe jeegom e temedere he tan o dañi hen bénéfice haalaka noon temedde tati a faami joni jeewen sen coodi hen 100 no foti daña hen joni en mbaɗi 332 ɗi jarata wona mbaɗen fois 100 égal 33200 sen mbaɗi hen plus 10000 woni 10000 mo gandanɗa hoorema affaire o ummoto toon manam jolna ɗum e avion ara ɗo e Sénégal 100 ɗi coɗɗa ɗi guitta ɗum toon gadda ɗum ɗo taw dewnuɗa ɗum koye transitairement wonta ko 10000 passe o wonta ko 10000 quoi par ce que kilo ko 10000 so tawi ko par avion so tawi ko par bateau kam ko par CBM wonata on paami joni a waɗi ɗum wonta ko 43000 andal ko périɗa ko foof ko 43000 joni ƴeewen 100 ɗi sen jeeyi ɗum no foti dañaten hen après sen jeeyi ɗum ka bénéfice mo dañɗen hen o no foti joni ƴeewen ayi 100 ɗi sa yi ɗum goto 2000 par exemple sen jeeyi ɗum goto temen dañata hen bénéfice ko 200000 taw ko temen nayyi jeeɗa ɗum ayi dañata hen ko 200000 bénéfice o dañata hen ko 156000 francs on jii 150000 dal manam 150000 on paami joni mbanmi ko 100 fois 2000 égal 100 fois 2000 wonno 200000 moins 43200 woni ko périɗa hen ko an périɗa hen tan ko ɗum ɗo 43200 tan périɗa hen joni dañtuɗa hen ko ɗum ɗo 156800 manam 150000 joni ɗum ɗo kañum ina waɗi gañari Alibaba so ganda ɗum Alibaba kam so ganda ɗum bandiraɓe mbaɗe feere gandon ɗum hay so tawi a sodani jetto application o tan mbaɗa ɗum télécharge e téléphone ma après ƴeewa produit ɗi binda ko beeleɗa ay ko cotten ɗo ne série ɗo so tawi ka commerçant cooɗa toon gadda ɗum ɗo e Sénégal he nden ɓurata hewde bénéfice laabi temedere eyo ko noon bandiraɓe mbiɗen ha ñande wonde mi addana mon idée business goɗɗo kadi on calminama on beltanama on juurama